Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, restez confortablement dans vos salons, devant vos écrans. On va vous faire découvrir plein de choses aujourd'hui, le 25 janvier 2025, pour un show exceptionnel, pour l'anniversaire d'une sœur. Elle se nomme tout simplement Chita Mal, un événement organisé par les fans club de Chita Mal, ɗo e Nouakchott, pour la première fois dans l'histoire. Donc, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, on vous dit tout simplement, restez branchés avec votre chaîne préférée, Télébed, la chaîne du peuple. Merci. Alors, messieurs, dames, salam alaikum à toute la famille Arc-en-Ciel. De toute façon, je parle sur mon nom, je parle sur le canal de la Mauritanie. J'ai l'habitude de dire, messieurs, dames, réflexion de la jeunesse et le mandat de la jeunesse mauritanienne, c'est de la liberté. Mais alors, tout le fans club Chita Mal national a bien compris, le mandat de la jeunesse, c'est de la liberté. Nous vaincrons et nous restons dynamiques sur tous les plans pour la réussite de cet événement grâce à mobilisation forte de la génération consciente qui ont compris que le mandat de la jeunesse, c'est de la liberté. Nos caméramans qui sont dans les coins de Nouakchott, qui sont venus pour soutenir l'événement tant attendu en Mauritanie, la première prestation de Chita Mal, pas mal des artistes renommés qui sont venus pour soutenir notre événement. À tous les caméramans dans les réseaux sociaux qui sont venus aussi pour soutenir l'événement exceptionnel, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook, vous êtes tous en direct pour la célébrité première édition Fans Club Chita Mal, Chita Mal International. Et bien compris, de toute façon, nous sommes en direct. Tout à l'heure, introduction de DJ Alex, Gorko Motegan, qui a beaucoup pris le mandat et qui a accepté aussi de vivre ça avec nous. Ɗum noon, banndiraaɓe, ko ɗoon mbiɗen Wolof o, Pulaar o, Soninke, Hassaniya, Arbaat Luqa, Cibine Mane Tafgo, Udwat Kharbinat Akbu. Mbokk yi, di leen siyaar, ku nekk turam ak santam. Et puis ko noon wayi, pulaagu ɓerndam, pulaagu hooram, pullo fof ko ƴiiƴam am. De toute façon, la Mauritanie est là, on est là pour toujours le bien-être de notre l'unité nationale et ça se voit que ni vraiment Fans Club Chita Mal waɗi ɗum e place. De toute façon, tout à l'heure, on va vous servir la liste d'organigramme de la soirée et je pense que tous les artistes qui sont là, qui sont venus pour soutenir notre événement tant attendu. De l'autre côté, intercontinental, l'intouchable et l'infatigable de la Mauritanie, Youssouf Diko, qui a accepté de vivre dignement, honnêtement, avec toute la génération consciente de la Mauritanie. Tu es là pour le bien-être de la Mauritanie, le profil de la jeunesse, comme j'ai l'habitude de le dire, et tu as compris tôt, le mandat de la jeunesse, c'est de la liberté. Je vous demande d'applaudir Youssouf Diko, le profil de la jeunesse. Quel dos, s'il vous plaît. Et ça se passe comme ça. Tout à l'heure, ça se passe comme ça. Ernesto Alexandro, je vous demande, les artistes mauritaniens qui sont là parmi nous ce soir, à tous nos caméramans dans les coins de Nouakchott, vous avez respecté dignement à dire réflexion ensemble. Donc, Chita Mal International. Ngeen tàccul seen bopp bu baax a baax a baax yéen tamit. Alors, une fois de plus. O groupe AC Sada, ɗo e anniversaire Chita Mal. Takku min ndokkuma calmodira e téléspectateur uji Télé Mbedda. Assalamu aleykum, mi salmini mon fof, innde mum e yettoode mum. Kadi amin mbelti e anniversaire o kadi no feewi ne kay weli kadi machallah. Kadi amin njiɗi diwtude ɗo ene kadi so Allah o Laamɗo jaɓi. Amin njiɗi waɗde ko ɓuri ɗum. So min dañi walla kay inchallahu rabbi. Inchallah, ñaagi Allah tan ko yo Allah hokken nguurndam e cellal. Amin daña, mbaawi dañde wallooɓe men, amin njaha yeeso inchallahu rabbi. Inchallah, Takko, yo Allah newnu. Donc, est-ce que min mbaawi fadde, avant année o ne maaya, Takko e groupe muɗum mbaɗa événement baɗɗo ni pour anniversaire maɓɓe? Inchallahu rabbi, amin ɗamini ɗum inchallah. So min dañi juuɗe wallooɓe inchallahu rabbi, amin njiɗi waɗde ko ɓuri ɗum so Allah jaɓi inchallahu rabbi. Te kadi oɗon mbaawi ɗaminaade, kadi oɗon mbaawi fadde so Allah jaɓi inchallah. Inchallah. Donc, Sidi, no ngooruɗa? Min calminiima, min ndokkuma calmodira e téléspectateur uji Télé Mbedda. Hannde min tawiima ɗo aussi e anniversaire Chita, aan e groupement, machallah. On mbaɗi prestation, donc min njiɗi namdade ma, holno njiiruɗon événement o? Assalamu aleykum, banndiraaɓe sehilaaɓe. Avant tout d'abord, mi mbima vraiment merci beaucoup. Télé Mbedda ko huunde mo ngannduɗaa ma ko objectif, c'est très important. En sohla ɗo e Mauritanie, minen jeunesse hannde artiste uji, amin cohli ɗum ɗo e Mauritanie. Parce que déjà, min mbaɗi ɗo carrière ko min meeɗa yii ɗum. Ɗum ɗo amin cohli, min njiya ɗum tan ko Sénégal. Donc pourquoi pas Mauritanie watta ɗum. Donc avant tout d'abord, amin mbi mon big up, big up, big up, machallah. E donc so min ngari ɗo kadi hannde ko Chita Mal, ko fuɗɗi carrière ko ɓooyaani, ɓooyi, ɓooyaani. Donc oɗo woni premier concert mo nganndanɗaa hoore ma o waɗi. Donc minen ASC Sada groupe amen min ngari hannde pour waɗde ɗum soutenir. Parce que Chita Mal ko debbo moƴƴo, ko neɗɗo nganndanɗaa hoore ma kadi machallah, ko cukalel nehiiɗo. E donc minen kadi so min ngoppi haaju amen, min ngoppi hammuji amen, min ngari amin njagganam junngo, ko kanko liggii ɗum. Donc vraiment amin ñaaganoo mo kadi carrière moƴƴo. Kanko anndi ko yiɗi e naalankaagal e artiste mo waɗa kadi, yo Allah waɗan mo, parce que ko debbo moƴƴo, ko debbo tedduɗo. Donc machallah. Donc grand, yimɓe continue kadi, min dokkuma an aussi, mbaɗa heen seeɗa, ɓeyda heen seeɗa grain de sel ma. E assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama adi fof innde mum e yettoode mum. E bon, minen ASC Sada min belti vraiment présentation amen ɗo henna, parce que Chita vraiment ko un vrai artiste. Aussi kadi omo yiɗi ko waɗata ko. Te kadi omo yiɗi Sidi o ɗo, te min jiɗɗo Sidi fof yiɗi kam. Parce que minen pijji, minen mawnin, minen ndendi aaro gila hanki avant hannde. Donc objectif ASC Sada ko minen ko musique min mbaɗata, artiste complet, danse contemporaine, mbalax, emin kanga sabar instruji, emin mbaɗa fof. Kala mo annda amen kadi, nani amen, parce que Mauritanie kam min présentataake heen hankadi, machallah. Mais donc emin jiiɗi jokkude golle ɗe kadi, te kadi retour de ASC Sada en force, inchallah, bientôt. On va revenir avec force. Donc mboɗo yiɗi inchallah onon e koye mon, yimɓe ɓe mbatta hakkille e mon, parce que kon télé moƴƴo, kadi image mon ine leeri te machallah, numéroji mo leeri te ko mbatton ko, kon sukaaɓe men oɗon jogii heen fulla e fayida. Te inchallah mboɗo yiɗi dendo fof yo suive mon, sukaaɓe suive mon, mawɓe suive mon, parce que télé baɗɗo fulla e fayida. Donc ASC Sada e présentation mum ina salmina artiste uji fof, goo fof innde mum e yettoode mum. Donc Sidi Diallo woni ɗo, Hammoudou woni ɗo henna, Takko woni ɗo henna, retour de ASC Sada pour la force. Donc wona taƴde haala makko, ko minen ngoni seul groupe jogiiɗo ɗo école danse. Minen janngi ɗo sukaaɓe, ko école danse tan min jogii, eyi min janngini sukaaɓe. Hannde Oscar Vacances 2017 ko minen ƴetti premier, 2018 minen ƴetti troisième, 2016 minen ƴetti deuxième. Donc ko minen ngoni seul groupe jogiiɗo école danse. Donc min ɓooyi heen aussi kadi seul danseuse uji amooɓe ɗo heen e Mauritanie to naataani amen. Donc onon min ñaagonto mon Allah tan, onon nganndi ko njiɗɗon ko, yo Allah won. Emin mbiya mon kadi onon yeeɓooɓe ɓe, emin ñaagi mon sabu Allah, onon yiɗɓe amen ɓe, horsinɓe amen, njeeye abonné e oɗo télé, chaîne Mbedda. Donc emin njiɗi abonné. Donc vraiment ko weltaare. Oɗo noon ko joom suudu amen, ko joom suudu sehil amen woni Tijani, o joom suudu Tijani. Donc kanko o ari e ASC Sada pour yiɗde soutenir Chita Mal. Donc vraiment ko weltaare, weltaare no feewi, min mbeltiima no feewi. Ko Sidi, comme no mbiɗa ni ha joni, a haali haala ko onon tan jogii ɗo école de danse. Donc est-ce que emin jiiɗi anndude école de danse o holto woni pour wonande yiɗɓe arde janngude danse o, kalnaɓe adresse o, so ɓe njiiɓi vidéo ɓe mbaawa déplacade wonande sukaaɓe yiɗɓe janngude danse. École danse o juste ko Nektek. École danse o ko Nektek wonno. Est-ce que a faami? Ha joni kadi ko Nektek. Kala cohluɗo ɗum kadi so noddi e numéro ji amen ɗi kadi ma heɓ amen. Donc ha joni amin e danse o, ha joni kadi amin janngini sukaaɓe. Parce que minen wonto min toltani, min keeɓi ko min keɓatno. Donc min essaie duusde sukaaɓe arɓe les ɓe, min mbaawa duusde éducation mo nganndanɗaa hoore ma hannde sukaaɓe pour yaade waɗa agression walla yaa geeƴe walla yaa fof, ɗum ɗo fof min caloto. Ɗum min kaɓante minen pour juste école danse no waɗi fof noon. Waɗi théâtre, waɗi danse, waɗi ballet, ne waɗi fof. Donc oɗo no ɓuri waawde hettude pour chorégraphie des pas danse uji fof, ko kanko woni créateur o. O woni Hammoudou, kanko woni créateur o, kanko woni hoore nde. Ala groupe fof no waɗi hoore. Hedde ɗo min o ko innde yii tan, mais ko oɗo kañum woni kangam o. O woni hoore nde, o woni moteur o, o woni fof. Hedde ɗo o heewaani feeñde no feewi. Min ɓuri feeñde no feewi, mais kanko, ko kanko woni ngaandi. Eyyi, kanko woni ngaandi ASC Sada. Donc geɗe keewɗe, a yiyii sukaaɓe ne ngama, ko kanko waɗa chorégraphie, kanko waɗa pas danse, kanko waɗa fof. Donc minen kadi aussi kadi mboɗon heen, mboɗon waɗa fof, amin mballondira. Parce que minen liggitoo, minen mbaɗa fof. E Tijane kadi, kañum woni chargeur ASC Sada, kanko woni chargé de programme. Donc momin mbaɗa événement mawɗo inchallah, momin ƴetta numéro ma aan, mbaawen jokkondir pour ngara couvra événement amen. Jeeyi kadi, kañum woni manager ASC Sada. Donc staff, ko minen ngoni seul groupe jogiiɗo ɗo récépissé. Ouais, machallah, machallah. Danseur. Machallah. Seul groupe jogiiɗo ɗo récépissé. Osez le dire quand même. Minen. Ouais, ouais. Ko télé kaalami, il faut ko yeeɓo. Minen ngoni seul groupe jogiiɗo ɗo récépissé. Machallah, machallah. Te sa ari ngara to amen min kolma récépissé o. Pas de problème, inchallah. Donc Hammoudou. Inchallah. Donc ɗum tan vraiment. Min calminaɓe kadi, emin remercie kadi kala sukaaɓe meɗɓe rewde groupe o. Te machallah, aaro, min ngala heen e déception gooto. Hannde min jogii sukaaɓe rewɓe, ɓe nganndanɗaa hoore ma, minen nehi ɗumen, ngarata, min alaa no poti. Éducation oɗon, hannde so min ƴeewi ɗumen, min tukkuta, tukkuta, parce que haa jooni, machallah, ngoni rewɓe helifaaɓe, hannde sam nana mariage mumen, gère foyer mumen. Emin jogii kadi jeune uji men ngannduɗaa, machallah, hannde so kala to njiyi amen, ko respect nan jogii métier mumen, nan liggoo, nana gère parent ji mumen, tawi nan jogii rewɓe mumen. Machallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Yettere Allah. Eɓe remercier kadi kala parent meɗen ittude ɓiyum totti amen. Min jogii ɗum e avec des conditions. A faami? Onon ne kadi, mi remercie mon toujours. Mais, hoto jejjit, hoto ɓe jejjit ASC Sada soodino instrument de percussion ji. Ha jooni emin heen. Te inchallah, 26 décembre, chaque 26 décembre wonatno anniversaire ASC Sada. Mais oɗo année ko tagi min mbaɗa heen membre amen oɗo hoddiral ko yanno e mum, min jogino blessure koyngal, ko mbaɗnoɗo choc koyngal. Ɗum taki hikka min mbaɗani, mais ko min jogornoɓe waɗde. En même temps, min jogino programme instrument ji ɗi min ponno yaltinde son uji. Mais ko Allah, kañum programme ko programme mum bonata, programme innoma de bonata. Donc, min mbiya yimɓe yo mbattu hakkille, inchallah. Emin remercier parent ji ɗi, kañum ne kadi surtout ɓooyɓe soutenirde amen. Yummiraɓe amen, seeruji amen, frère uji amen, e hoddiɓe amen. Min ɓooyi déranger ɗumen, machallah, ɓe paami amen. Ko wayno yummum Sidi ka Dieng, machallah, maire amen, yumma amen tampiɗa amen. Yummum Ablaye, machallah, kañum ne kadi maire Kadja, kañum ne tampiɗa amen. Ko wayno mawnam Ramata, e woɓɓe, maire Dadde, machallah, e woɓɓe, machallah, limɓe juumat. Kala mo min limani tan yo faam amen. Mais min calmina fof, go fof inde mum yetto mum, en jetta Allah, nelaɗo Allah, emin ñaago Allah e waɗana men jam, waɗana mon jam, ha saha goɗɗo mo kawreten inchallah. Ko neɗɗo heɓata e tinde fes, cohluɗo haaju mum nana ko waddata kes. Hokki mi dole mi ko anni yam, ko dibon duwa wuccel ala ko wawi yam. Wawa salade min ɓe kaale yam, ko geno ñakuri mi wa fenude lawol am. Nene wi mi wiyam yo ala inude, to biɗo haaju ma ko ɗum woni feere. Wala hawla, hunu kaytere min ñagi ma duwa sara ɓe mbiyam. Yoɓe ñiñino yoɓe mbiyam, min gote lawol am mbiyam, mbiyam, mbiyam. Il y a l'arrivée de nos artistes qui sont là. Mais tout à l'heure, la musique, c'est la réflexion du monde. Et Kadja, merci pour la disposition. Mais grand-maman, yo da nga tàng jër, da nga wuli jaw quoi. Après sargal papa o, c'est de la mérite. Ñu ñëw sañse tamit, jàkkaarloo ak ñun, pour uniquement soutenir la présence de tous nos artistes. Merci beaucoup pour la disposition. Le son est bon, la lumière est nice, donc ça reste que faire le clam de la soirée. Le clam de la soirée, c'est pour nos invités, Modestie pour la célébrité. Djibili, merci beaucoup, soyez les bienvenus. Idi Legawa, Banglesia, mon caméraman, big up à toi, qui sont en direct, en live, de l'autre côté du Dakar. Je vais essayer de saluer procureur général Poulbefo, Baba Ali le commissaire, capitaine Thomas Sankara, de Baba Béa, toi aussi, big up, mention spéciale. Alors, la musique, c'est la réflexion du monde. Tout à l'heure, on va vous servir en cadeau de la soirée, pour soutenir Chitamal International. Grand Amadou, min calminma, min dokkuma calmodira e téléspectateur uji Télé Mbedda. Hande min tawima ɗo e événement Chitamal. Machallah, an kam ka neɗɗo keptinaɗo e affaire uji baɗi ni, aɗa, emin kewi yidema événement ji, aɗa duusa sukaɓe. Donc, min dokkuma calmodira e téléspectateur uji, kalna amin holno jiiruɗa jamma o hande. Bon, ko adi fof mi salmini dendagal bandiraɓe, kadi mi salmini yeɓoɓe Télé Mbedda. So tawi a yii mi ari ɗo tan ko sabu addi kam ɗo, kadi ko sabu tiiɗɗo. Eyyi, e organisme ɓe ne waɗi hen kadi ko minen ndendi fedde. Hono Youssouf Dikko, walla mbiyen Youssouf Berelle, walla Alex, walla ni jimowo ɗo Barka Gueye. Barka Gueye oɗo jimowo ɗo e Bamou Sitamal ko giɗiraɓe kadi ko sehilaɓe. Sa yi min ngari ɗo tan ko sababude on ɗo fof. Nde tawno so fowru ŋuuñi tan yo bannum jaabo. So tawi nalanke noddi, nalankoɓe yo nooto. Ko ɗum ɗon jeeyi sababu ha min ngari ɗo hande. Donc kono wini tan yo duuso ɓooy, ko ɗum ɗon jeeyi sababu kadi yo Allah accu sababuji. Donc grand, hol wasiyu mo dokkata nouvelle génération yiɗɓe wattude wadde événement ji baɗi ni walla fuɗɗotoɓe, yiɗɓe wonde nalankoɓe? Hol wasiyu mo dokkataɓe? Eyyi, kañum kam wasiyu gonɗo hen o, kala ko jiiɗa e aduna fuɗɗorto ko seesa. Hay dogdu saɗa doga puɗɗortoɗa ko seesa ha askilera. Wadde kala ko jiiɗa aduna o, o way kono mbega ni. Wonata koye rullude ko woni less ko heeda dow, ko woni dow ko heedta less. Wadde kala ko jiiɗa e aduna, kala kaɗa waɗa e aduna tan wallitoro muñal. Sibu battane muñal fof ko alhamdulillahi. Wadde kamɓe ne woni minen fof ko hen min jeeya, par ce que nalankagal ɓennata. Kala meccal ngal jiiɗa e aduna, ngal ɓennata ha tengti e nalankagal. Walla wadde kala kaɗa waɗa e aduna ma, yaaru seese, gardina haqqille, gardina miijo, par ce que lawol ngol ne heewi perguite, surtout ma nalankagal. Fof ma wiye, fof ma nan, ala fof ka nanta hen. Kala ko jiɗɗa wadde aduna ma, so tawi a wi an hande ndewata ko ngal ɗo damal, sa fini subaka, yo wone haqqille ma tan rewde e damal ngal. Sa fini an a wi ka nalanke, yo wone haqqille ma tan nalankagal. Kala ko nalankagal jarin, yo jarani ɗum an o. Kala ko naalankaagal sokli, yo won ngoƴa ma an o. Eyi, ɗum ɗon ko darnde naalanke foti waɗde ɗum. Donc, grand, min mbeltiima, min calminiima ma, Télé Mbedda kadi salminiima ma. Marhaba bik. Wata, ko ɓe, walla mi sappaani, jooni mbiya kam min mi sappaani, mi nana ɗum. Mbiya kam mi sappaani, min ɓuri ma hono fof yonteede ɗo hannde jamma. Hono mo woni ɗo sac so wonaa min? E, son fof ɓay on goyowde. Poɓɓe walla mi woya. Poɓɓe. Onon, poɓɓe, ɓulle. Wadde min mbeɗa mi yaha. Oh. Grand Barke Gueye, min Télé Mbedda salminiima. Min tawiima ɗo hannde e anniversaire Chita Mal, min njii prestation ma jooni jooni, machallah. Donc, min ndokkuma calmodira e téléspectateur uji, kadi kaalna amin holno njiiruɗaa jamma o. Machallah, alhamdulillahi rabbil alamina. Caggal yettude Allah e nelaaɗo muɗum, ko yettude neene e baaba, yettude jiknaaɓe men, hilfa men diine aada. En calmini Télé Mbedda. Machallah, so wonano onon haydara gasata. Ko programme mo ngannduɗaa o, machallah, hannde on est vraiment fier de être ici dans cette soirée. Ko Sita Mal woni joom mbaɗo soirée o, ko ɓinngel amen, machallah. Min nduusi ɗum e soirée o. Kadi, machallah, soirée o waɗi kala kala ga. No foti waade ni, wayi noon, weli, yaade jamaanu, kadi noddi, nootiima e innde muɗum. Donc, Télé Mbedda hannde, so tawiyaama Télé Mbedda, ko yimɓe ngannduɗaa ɓe vraiment mbaɗooɓe découvrir kala ko woni e mbedda o, kala ko yimɓe njahata, ko njahata e ngartal. Ko weli e ko metti fof mbaɗa découvrir. Wadde onon ne min njettat mon, min mbiya mon alhamdulillah, yo Allah juutnu mon ɗo, yo Allah ɓoynu mon kadi e ɗo haa mbatton yaade Amérique oɗon ngarta. Mais Télé Mbedda vraiment min mbeltiima. Ko wiide noon soirée o, Sita Mal ko mi ɓinngel amen. Parce que min e bammakko ko min sehilaaɓe, minen piji gila min ngoni suwaaɓe. Donc hannde mi arat waɗde soutenir. Mais jamma o machallah weli, wayi no foti waade ni, yaari no foti waade ni. Donc, comme no mbiɗa ni, Chita, an e bamum kon giƴiraaɓe, kon sehilaaɓe. Donc, ça veut dire que Chita ko ɓiye. Émotion hannde, hol émotion mo keɓɗa partage e ɓinngel ma scène hannde? Ko welamma ko weltaare. Mi welti haa ngannduɗaa, nde tawnoo ɓiɗɗo so heewi duwaaw tan, heewi needi tan, geɗe mum fof moƴƴat. So a yii hannde min ndarii, min ndaggi heen, ko wonde mo omo jogii needi, omo heewi duwaaw. Bon, hannde ko weltaare, ko welamma. Kadi hannde mbaymi kono naatɗo aljanna ni. Tawnoo so tawii a woni naalankaagal, haa ɓiɓɓe ma ngarii, mbatti relève de ko mbatta ko ɗo, a faami? Firti ko hankadi ko yettere Allah no feewi. Donc mbiyami tan ko hannde ko alaa ko ɓuri am weltaade. Hannde kam min ɓuri sukala welde. Hay njuumri min ɓuri welde. Comme no mbiɗa ni, hay njuumri an ɓuri welde. Donc hol waaju, hol wasiyu mo mbasiytoɗa Chita en tant que ɓinngel ma, an bammakko gidiiɗo mo e laawol ngol? Eyyi, ko wiide tan ɗo jaggi ɗo, oto woppu. Teddinde neene, teddinde baaba, e yiɗde yimɓe ɓe, e heewde kadi muñal. Toujours muñal, musique weeɓaani, ene heewi perkitte. Mais so tawi a muñi, a neeriima, a holli, a rokki gooto fof fodde muɗum, gooto fof haqqe muɗum, a weeɓani yimɓe ɓe, a weltini yimɓe ɓe, a heewi muñal tan Allah wallete. Donc ɗum noon tan min mbasiyta mo yo heew muñal. Musique ne muusi, welaani, kono noon kadi ene weli kadi. So tawi a heewi muñal, ma heɓe ngartam ɗam njiɗɗa ɗam. Donc noon ɗum tagi mbaajo mo yo jokku golle, o heewa muñal, o hebbina muñal. Mo yii neɗɗo fof mo yii ɗum. Mo yii pewndo, mo yii bonnowo. Kono kamɓe fof yo fodɓe, o nattina e hoore maɓɓe, hoore makko. Haa o waawa faamide, waawde waɗde maîtriser, ɓe mbaawa duusde mo e ko waɗata ko. Te so Allah laaɓi, so Allah laama jaɓi, o yetto ɗo yiɗi yettoyaade, so Allah jaɓi, inchallah. Inchallah, donc yo Allah newnan mo. Télé Mbedda salminiima. Amin, amin. Marhaba, on calminaama, wallahi, mi calminii. Youssouf Dicko, président d'honneur. Youssouf, min calminiima. O woni Youssouf Dicko. Gorko yama kadi nga joro. Samena yaade Youssouf Dicko. Les Allah jaɓi golle maɗa. Président d'honneur nane. Oh, kala jiɗɗo Youssouf Dicko, jungo ma dow. A waɗi ko ɓe mbaɗaani, rutti waɗi ko ɓe mbaɗi. Woni de Aliou Diop, Yerima e Darou. Merci beaucoup. Pour que la fête continue, soit belle et exceptionnelle, tout le monde a envie de voir ce soir notre Chita Mal international. Mais ça se passe comme ça. Allez-y, ça sonne bien. Et puis tout à l'heure, on va vous servir votre Amirou Saï après un duo exceptionnel avec Sister Biati Tayana Kamura et Capitaine Sankara. On va vous servir ça tout à l'heure avant l'arrivée de notre King Sheikha et Gigi Baby. Tout à l'heure, avant de voir Big Harnos Beodo, 50 Cent de la Mauritanie. Jimmy Lee de l'autre côté, Fama Mbaye. Allez-y, si c'est bon, c'est parti avec Amirou Saï. Kiss me, baby. Kiss me, baby. Hey, kiss me, baby. Kiss me, baby. Kiss me, baby. Kiss me, baby. Aha. Bisimilla, ni dori. Arama ni dore ni ma. Coji diwe jom lewre ari. Bobo jom jamanu mi are moɗon. Ande ke dawol gilli ndawɗen. Kala mon. Itte hande mi wona gawlo ma. Mi wittuma e ɗemngal am. Hande mi lelnuma e gurdam am. Kala mon. Nde wonno mi wuri gilli ɓeɗi. Haa cikkumi gilli mettuɗi ngala. Nde wonno mi wuri gilli mettuɗi. Mi jamne dogay ɓelɗi ɓennuɗi. Kadja Wadde, min calminiima. Min tawiima ɗo hannde événement Chita Mal, ɗo hannde anniversaire makko ɗo e Atlantique Basra. Min njii prestation ma jooni jooni, machallah, c'était bien. Donc, min namdo ma, holno njiiruɗa événement Chita o hannde? Eyyi, machallah, njiirumi événement Chita o tan, ko mbeɗa wiya encourage, surtout artiste aji tokoosi ɗi. Machallah, ɓe mbi mo muñaani cuurki, heɓata ƴulɓe. Ɓe mbi battane muñal fof ko alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Jam o, machallah. Yimɓe ɓe nootiima. Kadi weli, wayi no foti waade ni ene, machallah. Machallah, comme no mbiɗa ni, weeli, wayi no foti waade ni. Donc, Kadia, min keewani yiide ma e scène uji mbaɗi ni ene, min c'est la première fois mbiɗa yiima. Donc, emin jiiɗi anndude, est-ce que emin mbawi fadde jour Kadia kañum ne waɗa anniversaire muɗum ɗo e Atlantique Basra, inchallah? Eyi, woni mbi ko inchallah ɓooyata, ma Kadia waɗ anniversaire, inchallahu rabbi. Inchallah. Inchallah. Donc, ha joni en continue tan e grand o. Grand, min calminma, min ñaagnimama Allah jam aussi, min tawima ɗo an kadi e événement o hannde. Ka jonde joɗɗa nde, kala jiiɗo ɗum ne andi ko jonde artiste, machallah. Donc, holno jiiruɗa événement Sita o hannde, anniversaire makko pour la première fois dans l'histoire, omo waɗa scène baɗo ni ene? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko edi fof, mo yettani Allah yettata sababu. Sita Mal, teddungal dastaki ronde vraiment. Teddini kam, tini kam, tintini kam. Mi ari mi notima e soirée makko, te kadi machallah, ça va aller. Ma moƴƴo, vraiment. Inchallah, comme no wini, ça va aller. Donc, ha joni en continue tan e question ji meɗen. An kadi min kewani yiidema e scène uji mbaɗi ni ene. Hannde c'est la première fois min ngari ɗo, hannde min tawima ɗo. Donc, emin jiiɗi anndude holto cuuɗiɗa, e so neɗɗo yiɗi yiitudema, holno waɗata ha wawa jokkodirde moɗon pour mbawon waɗande ɗumen genre événement ji mbaɗi ni ene? Machallah, ne gasa wonde taw amen e wuro ngo no feewi. Amen e wuro ngo, amen ngari e scène uji mbaɗi ni kala e saha. Min organise ɗo soirée ji, min mbaɗi ɗo programme uji. Gasa wonde taw annduɓe ɓe ne nganndi. Gasa wonde noon taw ko an momin kewani yiide quoi. Ouais, eyyi, eyyi. Kono waɓen Ama Thiamma en, waɓen Ar Mbedde en, waɓen PPM TV en, woɓɓe, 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 somi limti tan wodata hen mo mi juumat quoi. Ɓen mo mbiɗa Djibli, gasa wonde taw hay so ɓe jiyani Djibli, eɓe nani inde nde quoi. Ok, wallahi. Vraiment. Donc, ha joni no mbiɗa ni Djibli, min c'est la première fois mbiɗa yima ɗum, takkam haalde ko kalmi ko. Donc min cuwa taw yiide prestation ma. Est-ce que min mbawi fadde Djibli hannde waɗa prestation muɗum walla ka garɗo tan pour rokkude Sita doole? Bon, mbeɗa sikki de momi joue. Donc, comme invité, on sait jamais noon, temps o hokkani. Joni autorisation ko minuit. Eyyi, vraiment. Mais kam komi invité. So neɗɗo ummima kam galle kam, are galle kam, mbeɗa sikki sinnaara fuggat. Donc, comme pugguɗo no ngarami de. Votre téléphone portable, s'il vous plaît. Les téléphones, s'il vous plaît. Ah oui, c'est ça. Les téléphones, s'il vous plaît. Coupez votre portable. La lumière de votre téléphone portable. So tawi ka jeewo. À la console technique, DJ Thie, Pipi de mélange, DJ Alex. Écoute ça. Ndeysaan, Mama Dieye, technicien. Mama Dieye, maa ngi lay remercier de passage. Say micro. Yes. Hey. Thie. Hoto so tawi ne yaha, j'ai envie de présenter. Ndeysaan. Chita, tu as pris la responsabilité de chanter, de faire plaisir la nation. N'aie pas peur. Ndeysaan. Tu as derrière toi notre amitié internationale. Tu as derrière toi ton fans club qui est prêt à servir la Mauritanie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10, elle est gentille. 9, intercontinentale. 8, elle est bien dans son domaine. 7, est-ce que yimɓe Chita Mal nando? Ndeysaan, Thie. Oui, brother. Eɗen jaɓo Yeri. S'il vous plaît, Youssouf Dicko. L'incontournable. Youssouf Dicko, Chita, avec Chita. Tàccu leen loxo yi waay. Encore. Chita, avec Chita. Aha. Chita, avec Chita. Minen. Mi nanani haydara quoi, mais on va chanter ça ensemble. Chita, avec Chita. Ok, je crois que c'est bon. Chita, allez. Baaba wi kam, Sita rap woppu ɓettoor. Neena wi kam, yo mi taar focce ɓettoor. Pamɗo yo faam, Allah yettam. Ngurdam so ñiɓɓiɗi, onon jonni laay. Neene baaba mbi kam, yo mi muñi fay. Lewi kam, oɗon jinni. Neene jarama, neene, jarama baaba. Baaba ɗero, hono ma weɓani. Mino mi wita, hono ma ala baaba. Oto yam wayuma, Allah jutna balɗe ma baaba. To woni family musique am, jarama baaba yo dusi kam. Mi nanini hen hunde fof, musique am ne weli kam. Conseil ji moƴƴat tan, ko wona Allah fof ko mere tan. Jarama nene, jarama baaba. Leydi nene, nene aɗa sawi. Jarama nene, jarama baaba. Baaba juɗɗero, hono ma weɓani. Merci, barke Fane Ame, gorko mo jumtande Masina Toro. Donc, Thie, introduit Sita in this. Komi jaho, komi jaho, komi jaho, dande mayo. Komi jaho, komi jaho, komi jaho, dande mayo. Mi daro e fongo mayo, mboɗo soyno waalo ngo. Mi daro e fongo mayo, mboɗo soyno waalo ngo. Komi jaho, komi jaho, komi jaho, dande mayo. Komi jaho, komi jaho, komi jaho, dande mayo. Mi daro e fongo mayo, mboɗo soyno waalo ngo. Allez, tout le monde. Irlande, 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 dande mayo. Irlande, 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 dande mayo. Ko ɓe tedduɓe, teddinooɓe, Irlande, dande mayo. Yusuf Diko, a jarama, an, gacce ngalama. DJ Alex, min beltima, an, golle ma ndiyama. Mamani Kange Buso Toroɓe, mima jarama. Barka Fati Hamme, gorko mo Njum. Masina Toro, Alfana Ndiaye, a jarama. Miss Touré, mi yiɗande ma. Aminata Sow, mi ala joddi ma. Moussa Malel, mi fodde ma. Irlade, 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 dande mayo. Irlade, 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 dande mayo. Ko ɓe tedduɓe, teddinooɓe, Irlade, dande mayo. Ibrahima Meiga, Ibro Lo, Tijani, on jarama. Mia, Laliya, Amina, on jarama. Aisha Raki, Kacca Boka, Nene Kumba, on jarama. Abu Silla, Papi Sar, Seydou Cham, on jarama. Aljuma Sadia, Hawa Chillo, Manesta, on jarama, on jarama. Sidi Sadiki Diallo, gorko mo Njum, Masina Toro, noddanam Fatima, mi wi Penda, on jarama. Irlade, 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 dande mayo. Irlade, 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 dande mayo. Ko ɓe tedduɓe, teddinooɓe, Irlade, dande mayo. On dillata, dille, on dillata, dille, on dillata, dille, on dillata, dille. Mbaɗe kelle ngara, ah, mbaɗe kelle ngara. Ala nene hoto waɗ, nene kay waɗi gayni. Ala baba hoto waɗ, baba kay waɗi gayni. Ala nene hoto waɗ, nene kay waɗi gayni. Ala baba hoto waɗ, baba kay waɗi gayni. Yes, cher internaute, alhamdulillah, on a eu l'occasion de finir la soirée en beauté, machallah, avec notre star Chita. C'était vraiment bien fait. Il y avait du son, il y avait lumière. Tout le monde était présent, alhamdulillah. Chita, an fof e tampude min dokkuma calmodira e téléspectateur uji Télé Mbedda. Yes, salamu aleykum, ko Chita Malino. Bon, mi salmini mon onon fof et surtout, je vous remercie au profond du cœur d'avoir été là ce soir et merci encore une fois. Ouais, comme no wini Chita, machallah, mi hannde min jii événement o, hannde ko anniversaire ma organisé par fans club ma ɗo e Atlantique. De Netteg à Atlantique, a ari, a waɗi spectacle, machallah. Holno jiiruɗa événement o hannde? Événement an mo mbaɗɗa o pour la première fois Chita sur scène. Holno jiiruɗa ɗum, un programme organisé par fans club? Oui, bon, c'était pas facile, mais alhamdulillah rabbil alamin, j'étais tellement très content, tel que mi wawa haalde ɗum ni, expliquer ça, parce que fans club Chita ɓe liggima. Vu que hannde c'est la première fois de ma vie, min Chita, j'organise concert. Mais hannde j'étais fière de moi-même, vraiment. Ouais, ça se voyait sur la scène parce que tu étais vraiment très émise. A yiɗano sah jippade scène o quoi. Ɗum ɗon fof ko émotion waɗata ɗum. Machallah, événement o rewi lawol, weli, komin jinno hen ko fof min tawi ɗum. Joni Chita, hol ko mbawɗa haalande amin, holko réservanɗa amin après oɗo événement, holto min mbawi faddema? Juste pour wiide yimɓe ɓe, Chita, peut-être elle n'est pas tellement connue, c'est une débutante, mais alhamdulillah, j'ai fait 6 mois. Pas plus ni moins. Mais alhamdulillah, après les 6 mois que j'ai fait, j'ai remarqué beaucoup de choses. Et mi jogiima courage e cuusal parce que musique dogat koye ƴiiƴam am. Bien vrai que mi tawani nenam e babam e nder musique, mi tawani famille. Mi yimi son mbi mi tawani famille musique am, mi tawani famille am musique, ne mbaɗa musique. Mais min, je suis fière, mbeɗa yiɗi ɗum parce que mi waɗi ɗum métier. Donc ñaagima Allah rek, kala ñaagantoɗo kam walla kala to jiɗɗo Chita woni yo ñaaganomi la réussite au fait. Je veux, mi yiɗi ɓurde ɗo au fait. Bien vrai que je suis débutante, ko hannde puɗɗimi, mais je compte, mbeɗa soyno to woɗɗi dal. Donc c'est ça. Effectivement, comme no wini, omo soyno to woɗɗi. Chita, 6 mois de carrière. Vous avez organisé un événement spectacle, tellement c'était bien. Préparation événement o holno yaari? Vu que an mbaɗɗa tan ko 6 mois de carrière, sa waɗi événement baɗo ni, donc firti sa waɗi 2 ans de carrière, holno wayata? Bon, ɗum ko yimɓe ɓe jijat ɗum. Mais c'est juste pour wiide, c'était pas facile, c'est aussi facile. C'était pas difficile, mais c'est facile aussi. Vu que fans club Chita Mal, kamɓe nangi hen, ɓe mbaɗini kam oɗo programme gila début ha fet, eɓen nangi hen gila fuɗɗi, hay goto e maɓɓe accani. Mbeɗen e nder studio ji, mbeɗen partout, kamɓe natat, kamɓe jaltat. Min, je suis juste, min jeeymi rek ko dandam, ko ɗum rek, ko dandam tan liggimi. Donc kala ko jiiɗon ɗon ko kamɓe liggi ɗum. Donc je les remercie au profond du cœur. So diwti ɗum, mbeɗa yetta nenam e babam. Après tout, mi ala ko ɓuri, parce que hannde woppude ɓiɗɗo debbo wadde art musique, c'est pas quelque chose de facile. Mais parents jam ɓe jaɓi, ils m'ont soutenu sur ça, donc mi, j'ai pas de mots. Kala mo jettam hannde, mi yetti Allah, mi yetti nenam e babam, et surtout wonɓe caggal Chita, parce que Chita jogui ko caggal e yeeso, ya fans club Chita Mal. Et merci beaucoup encore une fois. Ouais, donc comme no wini, Chita jogui ko yeeso, jogui caggal. Amis chers internautes, c'était tout simplement votre animateur DJ Power, Télé Mbedda for life.